So mi naatino galle o, nanta ko nayi ne kuuna, gooleeje ne ngoolo. Ha, ɗum de hannde wonani de galle arɗam o wayanno. Galle arɗam. Est-ce que njehen tan? Kono ɗum deeji no feewi, galle arɗam wonani wayanno. Ƴeew ɗum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. No mbaɗɗon? Ɗum de ko Farba. On ñalle e jam? Jawor ko mawɗum Farba. Bisimilla ma. Alhamdulillahi. Mbaɗɗon tampere? Mawɗum. Alhamdulillahi. Cukalel heɗora mawɓe. So mawɓe ne calmodira, cukalel hettoto. Mi annda fof no mbaɗon jooni ni. Yaadu neɗɗo dammowol maɓɓe ngol. Farba, bisimilla. Arɗo. Bisimilla, Farba Abdoulaye. No mbaɗɗa, Arɗo? Ko mawɗum. Arɗo Sow. Ko mawɗum, an e wayrede. Sow. Sow. Bisimilla, Farba. Arɗo. Aduna wona haydara. Goonga. Woto jawdi ndi. Farba Abdoulaye. Jawdi fof yehi. Ngo yooro. Alaa fof ko ɗeli ɗo. A majjan ɗo ne wano. Hannde wona mbeewa, wona mbaalu, wona nagge. Hay golle ɗo ngonno ɗo. Hay farmata yehi. Est-ce que Farmata sankima. Pullo noon so alaa nayi, alaa beyi, alaa baali, hoto teddungal woni? Ɗum heɓi en hannde. Kono Farba wayri ɗo. Wona haydara de, Arɗo. Ko ɗo wayri ɗo. Pullo mbo kulukalaaji. An woni pullo mo hulata, dogata, fofata, hokkata caggal. Pullo Sow. Farba. Jammaaji keewɗi mbaɗaama ɗo, jammaaji fulɓe. Njehen dingirel men. Njehen dingirel men. Est-ce que En mbaɗi ɗo jamma Amar Hamata Ba, en mbaɗi ɗo jamma Njehen Arɗo. Wallahi. Hein? Arɗo Sow. Naam. Ar. Wallahi. Ah. Kenal. Ko ni woni aduna noon. Kenal. Wallahi. Wi ma saɗi fof wayni. Wallahi. Elle tenait vraiment à sa chèvre puante, ma folle de Sow. Sinon, elle n'aurait pas bravé Père et les dangers de la brousse. Voilà. Golle ma e darnde ma, mbaadi ma e fulɓe, Fati Sow, mo samaanu welami. Golle ma e darnde ma, mbaadi ma e fulɓe, Fati Sow, mo samaanu welami. Matantinani pullo. Mbiɗo mele. Yaagino seeɗa. Ɗo. Kay so acci boni. Ɗo. Ɗo. Ɗiɗi. Melem. Taf. Ijam. A hul. Oto mbaɗa. Tati mbaɗi. Tati. Ɗi tati. A waɗi ɗum e Ciron. Woɗo tawa. A waɗi ɗum e Hoore Fonde. No woodi. A waɗi ɗum e Galwe. A waɗi ɗum e Lugge. Seydi Sow. Wallahi. Yaade wala fenno. Cokka kay so acci boni fof. Banndiraaɓe, sago Allah, sago mon. Min kirtanta ko galle goo ko pullo mo daɗaaka yumma, daɗaaka baaba, goo ko pullo joom ñalaade gila hannde tawi hannde suwaa. Goonga. Ko gooto taaniraaɓe Sadio Jaaƴe, Ngiya Jaaƴe, Tungo Jaaƴe, Makaña Jaaƴe, Weendu Jaaƴe. Nan. Goo ko bokke gongel giila cangol e feelaaji bokke suura sumanto jenngat fee pooye. Lommingo hakkunde duuɗe duuɗe ceerno hoɗe caali les neɗɗo ceerno tomte mbaɗa beeli beeli ceeɗe cilwaaji leewo. Wallahi. Hannde koye galle makko min kirti goo ko pullo joom ñalaade gila hannde tawi hannde suwaa. Goonga. Seydi Sow. Le concert des musiciens à l'honneur de Père était bien commencé. Mais je fus bien inspirée d'annoncer à Père la disparition de Siket et Maël. Résultat, c'est moi qui récolte encore les pots cassés. Damgel ngel yo, Maël yo, jiitoyaɓe jooni, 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 walla cekka noon ma. E baba, hoto jiilto? Jiili ko ya yiili yoɓe. Arɗo, e hakkille ma. Ii. Pullo mo kulo kala. Tout ça par la faute d'une chèvre. Maël, cette fois, tu vas m'entendre. de, ɗo ni ɓuri to ngonnoɗen ɗo. A nganndi de ɓaaden cowi, ngonen ɗo heen han. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Cette brousse ne me dit rien. Mais obligé de la retrouver. Sinon, gare à père. Ɗo de hankanti en cowi. Ɗo, ɗo ngonta yiite en. Mayel! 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 Mawɗo kay wonaa ɗo ngonɗa. Tawi ko ɗo ngonɗa njalta hannde en lekki ko hoɗa. C'était une plaisanterie de mauvais goût de la part de Maëlle. Mais elle aussi allait payer cher pour sa témérité. Ɓoccande somde. Huuɗo reedu tan haa maayi. Oh. Min kam Mayel addani kam musiba tan. O yehi, mi anndaa to naati. Mi yiɗi mo, mi tampi. Mi anndaa so mi yehi noon, holɗum mbiyanmi baaba? To wino kam yo mi yaha mi addoya Mayel. Elle eut à son tour la frousse de sa vie. Avait-elle vu le diable en personne ? Sans doute. Alors, ne restons pas là. Golle ma e darnde ma, mbaadi ma e fulɓe, Faty Sow, mooso ma no welami. Ma mission était accomplie. En effet, cette folle de Maëlle avait si peur qu'elle en oubliait ce qui attendait sa séquelle. Elle vint tout simplement se jeter aux pieds de père pour lui raconter l'horreur qu'elle avait vue. Ha? Mi yii hoore maayo. Holi o Mayel? Eyi. Hoto ngonɗa taw? Ha? Mi yii to hoore maayo. Pourquoi aɗa nawa ɓotel ngel? Ha? Ɓotel ngel ko mbaɗa ko bamma Abdoulaye en. Ngel ɗo de ba, barɗom fof ko sehil am mi yaɗo ni hen, barɗom fof warda. Tottu bamma Abdoulaye damngel ngel ko mbaragu maɓɓe. Père ne l'écouta pas et décida de tenir sa promesse de repas. Il offrit Siket au vieux troubadour. Abdoulaye, ƴettu ɓotel ngel. Koɗum ma wiyam ɓinngel am, min kam a wona baabam. Mbiya aɗa wara sehil am, mbiya ko mi ɓiy. Ɓinngel am, muñ seeɗa tan, ɗum ɗo mi warta ɗum. Arɗo. Arɗo o galle alaa ko mi dañaani e o galle. Pullo mo kulo karaaji, pullo mo hulata, dogata, fofata, hokkata caggal. Ɗo mi warnaama ɗo gayi haa tampumi. Mi rokkaama ɗo ñalbi. Jeewo ma. Farmata Sow alaa fof ko wannani mi ɗo. O galle alaa fof ko mi dañaani heen. Ɗacci cukalel ngel, damngel ngel. Ɓinngel am. Mais décidément, cette chèvre avait beaucoup de chance. Je ne sais pas comment Maël a pu amadouer le vieux musicien, mais celui-ci renonça à Siket. C'est bien dommage. Et en plus, avec les autres, ils lui firent la ronde en dansant. C'est à ce moment que je suis arrivée, tout étonnée de voir encore Siket en vie dans les bras de Maël dansant. Le cœur n'y était pas, mais je dansais moi aussi. Neene, neene ɗan aɗa walla mi. Mi sikkuno hay dara wallaani, kono aɗa walla mi. Les troubadours partis, tout reprit comme avant. Maël se remit à parler encore à la photo de maman. Et avec Siket, rien à faire. Ce fut pire qu'avant. Abdoulaye, fadam, Abdoulaye, fadam, fadam, Abdoulaye. Abdoulaye, fadam. Nden baabi galle, galle amen o ɓurno yodde galleji fof. Nden kay, min, ko nde ngarmi, nde njibnami nde, nde. Kadi yaay mayde nde taw mi haydara mi teskita. Kono galleji ɗi sahi wuro ngo fof.